أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أرانdu juluma mi salmini moni kala mon mi jurima ɗum non ne calminirten bandiraɓe ɓe bandam arandu dinama e dendagal denteɗo yewtere nde ene yetto en calmini moni kala e mabɓe ɗo woni eno woniri eɗen jurodira e mabɓe eɗen jafnodira e mabɓe eɗen gara e windande men ñalawma hande kalanɗoɗen koye kaffaruji. ceerno wi wo fi takfiri mukrihi rajulin liyu jamia qawlani wa qawlani konguɗi ɗiɗi goni fi takfiri e wadde kaffara holo on mukrihi rajulin liyu jamia bawnuɗo gorko ha renda e debbo goɗɗo. joni gorko o wona kañum yiɗi wondede ko gorko goɗɗo forsimo yo lelodo e debbo, fori ko debbo makko walla ko debbo goɗɗo. gorko goɗɗo porsuɗo mo kanko gorko o hawa leloda o, mbete on gorko ene waɗanamo kaffara kanko waɗana debbo o kaffara walla waɗantamo kanko gorko o kam kaffara. mbete ene waɗanamo kaffara walla waɗantamo kaffara ala wiyama konngol wi omo waɗa konngol wi o waɗata ɗum woni konguɗi ɗiɗi goni hen. debbo o kam on kam ko baɗanteɗo kaffara, on kam ko bawnaɗo wonda. gorko bawnaɗo wondi e makko one haala gonka hen ka mbete omo waɗanamo kaffara ko porsaɗo ƴeewe omo waɗanamo kaffara, kono o forsa kay ko yamirede yo waɗnde, kono kay gorago makko ko ummi ko ɗum kay on forsanimo hen. ko tini hen ko kanko tinani ɗum hoore makko, mbete ɗon ne omo waɗa kaffara walla o waɗata. so tawi omo waɗa mbete koye makko waɗɗoto walla koye oto ko sellina hen ko o waɗata. ɗum woni oɗo masala o haalata koye wawnede e ha joni huncude hurum korka mbadi ndi noon ko on bawnuɗo gorko goɗɗo ha wonda e joom suudu mum walla debbo goɗɗo tawa aɓe goni horɓe, o wondi e makko e yeeso wawnede konguɗi ɗiɗi gari hen, konngol wi kaffara ala e makko. bawnuɗo amman akrahahu sakhsan akhar, bawnaɗo o kaffara waɗɗaki e mum. nde wonde kanko bawnuɗo o ko cabu bindo tan. wol mukrahu bawnaɗo o huwal mubashiru lil fi'li, kañum soccudiri e gollude gollal ngal. ngol ɗo konngol woni lollungol, ngol woni jiccinagol, wonde kaffara waɗɗaki e makko. konngol ɗimmol ngol ngol wi ala kaffara kay waɗɗoto e makko yeeso waɗɗade. ɗum ko konngol ibnu habibi e lahamiyu. kanko bawnuɗo o yo kaffara waɗɗo e makko, bawnaɗo o mo ganduɗa soccudiri e gollude o on kaffara waɗɗaki e mum, nde wonde on ko bawnaɗo. imam baji wi hewɓe e anduɓe e nder madhhab maliki ene jaari ila annahu la kaffarata alayhi wa huwa sahihu, kaffara waɗɗaki e makko kanko bawnaɗo o. hay bawnuɗo one kaffara waɗɗaki e makko, nde wonde kanko o wawnu tan ko heddi e golle he ko fof ko e jokkitani hoore mum, o yana kañum ne huccano e golle he koko huccina hen, wadde noon ɗo kaffara waɗɗaki e mabɓe. kono debbo o noon kam bawnuɗo o waɗanto ɗum kaffara, on kam ko porsaɗo. no ɓennirɗen to, so neɗɗo wawni joom suudu mum wawni korɗo mum ko kañum waɗata kaffara, ko toon o naati on ne ene wawna. imam Khursiyu addi hen haala, o wi andu so neɗɗo wawni goɗɗo e rendude e neɗɗo kaffara waɗɗaki e makko kanko bawnaɗo o. bawnaɗo o al mukrahi bawnaɗo o kaffara waɗɗaki e mum, ko nonne kadi kaffara waɗɗaki e bawnuɗo o. tawde kay bawnaɗo o ko gorko, kisa haala kalanoɗen ka nani. so tawi ko debbo yo waɗanmo kaffara, ɗum kam luural ala hen. so tawi bawnaɗo ha wonda o kay ko debbo, on kam ko baɗanteɗo kaffara. so tawi bawnaɗo o ko gorko noon, on waɗata kaffara, waɗantake kaffara. bawnuɗo mo o waɗata, kanko bawnaɗo o waɗata. la in aftara nasiyan, ceerno wi en kaalino nane ko wiyete ta'wil garib, dalilu ɓadiɗo. o wi so tawi neɗɗo taƴi
korka omo tey o ala dalilu ɓadiɗo yo wat kafara holko woni dalilu ɓadiɗo ko kalaten joni ko so neɗɗo taƴi korka dalilu ɓadiɗo ala waɗɗoto e makko ko yo wat kafara ɗum woni la in aftara nasiyan wona so taƴi omo yejjiri ay so neɗɗo yejjiri taƴi e lewru korka a joni ɗo taƴi ɗo ɗum ɗo waɗɗinani kafara ɗo waɗɗinta e makko kafara laysa fiha siwal qada waɗɗaki e makko so wona yobde ɗum koye masalaji tawil ɓadiɗo ɗi ganduɗa o haalino hen ko adi ko en heñiɓe tan en ndewani hen joni noon eɗen kala ɗiɗo so neɗɗo taƴi e ñalawma korka ko wayno o ñaami walla o yari walla o wonda ɗum kanko taƴgol tan o yejjit o waɗi ɗum ɗo kam ñalawma makko boni yo yob o fonno noon ko jaggidde ñalawma o sikki noon so neɗɗo taƴi e ñalawma korka ɗo kay hankkadi continue tan ene ñaama ene yara o continue e ñamde e yarde walla o continue e wadde ko ene taƴa korka ay ɗo o wiyata ene waɗa kafara oɗo ne jogui dalilu ɓadiɗo kanko o taƴi korka déjà ko jejjiɗɗo o yejjiri o ñaami walla o yejjiri o yari walla o yejjiri koye korka o wonde joom suudu makko ɗum ɗo joni ko dalilu ɗum kam ko tajje tan waɗɗinano kafara waɗɗotono tan ko yoyoɓe ñalawma makko kono so neɗɗo taƴiri hono ni e korka waɗɗoto e mum ko yo jokku ñalawma o kanko noon o waɗi mataw so neɗɗo taƴi hono ni ɗum kay jokkude ala a continue tan ñamde yarde tawde ñalawma o boni ay oɗo dalilu makko ene ɓadi oɗo waɗata kafara oɗo kay so en tini ɗum e ñalawma he en mbiyatamo tan ala wodanno ko jaggidde ko ñamno ko waɗata kafara o jaggita ha ko heddi ko gasa walla sen tinani ha nangue muti o haalani en no yaari mbiyammo yi wona noon fonno wonde de ponnoɗa tan ko nanguidde so gongol waɗi sa taƴiri hono ni nanguid kono o waɗata kafara so ɓenni o yoɓat tan ko ñalawma makko ɗum ko tawil ɓadiɗo la in aftara nasiyan wona so taƴi omo yejjiri aw lam yagtasil illa ba'da al fajr walla debbo gondunoɗo e fiilayru o laaɓi fiilayru makko jamma taw fajiri suwa yonde daari yonde tan o laaɓi ene waɗɗi yo hor subaka o waɗi noon kanko de mataw so neɗɗo laaɓi joni suwa lotade kanko o lotoyi ko subaka o wi tawde o lotanoki ene wawi ha joni tawde o woni tan koye fiilayru wadde ɗum firti ko laaɓani taw tawde o lotanoki gila jamma tan korka makko sellata tan woni welnude omo ñaama omo yara mbiɗen mo ala wona noon an kay haysa laaɓa haysa lotanoki wodanma ko horde ay ɗo oɗo so tawi tinama ñalawma he o jaggittu ñalawma makko so tina kadi oɗo ñalawma yoɓete tan kono waɗetake kafara nde wonde dalilu makko ene ɓadi omo jogui ɗo fawi ɗum woni fi man kana junban aw haidan foti koye janaba o wonduno o lotaki walla ko piilinoɗo o lotaki o dañi ɗum koko adi fajiri o lotaki min dhalika illa ba'da al fajri ko caggal fajiri o lotoyi fa atagada anna sawma dhalika al yawmi la yalzamuhu o waɗi noon horde on ñalawma ɗum waɗɗakimo li fasadihi sabu bonde ñalawma o wasdemo lotade nde fa aftara fihi amidan o ñalli tajje omo tey fala kafarata alayhi kafara waɗɗaki e makko waɗɗi e makko tan ko yobde ñalawma o awta sahara qurbahu walla o hejji sara fajiri wattande jamma tan ene ɓadi peeral fajiri o jikki noon kanko de ɗo hejjiɗo yataw bonani tawde ene ɓadi fajiri yataw oɗo ñalawma ene moƴƴi hayso ñalawma o moƴƴano kay wodanimo ko nanguidde ñalawma o tan o continue ñamde o wi tan kadi oɗo ñalawma moƴƴani mataw wodanimo tan ko wonde ñamde ha korka ɓenna o yoɓoye ñalawma o oɗo kadi dalilu mum ene ɓadi oɗo kadi yoɓat ñalawma o tan waɗata kafara wo min ta'wilil garibi ene jeeya dalillaji ɓadiɗi an yatasahhara al mukallafu fi akhiril layli o hejji wattande jamma tawa qariban min tulu'il fajri ene ɓadi peeral fajiri o jikki noon fasada sawmihi bonde korka makko wo ibahati fitrihi e dagade o taƴa tan o taƴi laysa alayhi kafaratun kafara waɗɗaki e makko listinadihi ila mawjudin nde wonde dalilu mo fawi wona woodi wo huwa dhannu fasadi sawmi ko jikkudema korka ka koko boni aw gadima leylan
aw safara dunal qasri ko nonne tawil badido ene jeya hen dido masalaji di jogorden arde masalaji di ene hen dannido mo ganduda naati e dangal mum o ummiti e dangal makko o arti wuro makko ko jamma o taji nyalawma dewde heno kanko joni o naati wuro jamma fajiri yonani wodannomo ko anniyade so fini o hora o wadi non tawde neddo arti ko jamma ala dum kay forani horde sinno ko nyalawma artuno o woni do ha yimbe taji on jamma ha joni o anni o hora o sikki ko non foti wade ay do no ardi jamma tan o wasi horde jango e mumni do waddinta e makko kafara sabu dalilu makko ene badi fa hiya fil musafiri alladhi dakhala min safarihi ila baladihi bil layli fa aftara fil yawmil mawali nyalawma dewdo heno taji wa nan ibahatal fitri sikanno ko ene dagani mo taji wa adamu luzumi sawmi e wasde waddade e makko horde laysa alayhi kafaratun sikanno kafara ala e makko kafara ala e makko yakoranode mo farano horde gonga o mo fonno horde ko so tinama o nangitu nyalawma o so tinaka nyalawma o ko joboytedo kono o wadata kafara aw safara dunal qasri walla o danni dangal ngal ussinani o sikki kadi ngal do dangal tawde ko dangal tan wiya ko dangal bangal wonde fof sa yehi tan a tajat o danni dangal ngal ussinani o fatano tajji o taji hen do kadi ha joni tawde ko hen o fawi ko o do dalilu do kadi o wadata kafara o yobat nyalawma o tan o yobat nyalawma o tan ila masafatin hi aqallu min masafati al-qasri yabitu niyatal fitri o waldi e wasde horde o wasi horde do o yobat nyalawma o tan wadata kafara ceerno wi awraa walla o yi awraa walla o yi shawalan naharan lewru julde korkandu o yindu nyalawma ni yimbe ngoni hande no gase jeenay kanko nyalawma o yi lewru bangi hirnangi mataw nibbidi tan o yi lewru tenangi so muddi o yi lewru tan o wadi hankadi tawde kay lewru yiyama dum kay wadde en tajat tan enen kay korande ko lewru yiya kono nono anda lewru ko pour jango so lewru yiyama nyalawma ko jango nyalawma jango o jeey lewru ndu o taji ay o fawi ko yide lewru he do nyalawma ko joboytedo kono wadata kafara dum woni awraa walla o yi shawalan darorde julde korka naharo yidum ko nyalawma fa dhannul ibahata be jikki dagade tajgol mabbe be taji do kadi be jobat tan kono kafara ala hen dum do ko dalilaji badidi bi khilafi ba'idi ta'wili dalilu goddudo non on kam so tawi jomum taji hen yobat nyalawma o kadi wada kafara dum no wayata kara'in ko wayno jiido lewru walam yuqbal o yi lewru darorde korka kanko goto yi o yehi non o haalanoyi lamdo nya poddo toppirade halaka o on de jeewi dalilaji di be donki danje dalilu ma be tugno e mum ha joni habe baawa sellinde ko yilete ko be dañani dalilu ma be tugno e mum ha be baawa sellinde ko wi ko be mbi wadde haala makko ka jabataaki kanko o wi tawde haala makko jabataaki o sikki firtara ko hay kanko o farani horde ala kanko kay tawde o yi kanko kay horde den wadde makko o wasi horde do kadi kafara ene wadde mum o do dalilu ene woddi kanko kay kanko yiyani hore makko horde den wadde makko ko heddibe be kay fawade haala makko ka ko ton woni haala kono kanko jiido kay horde den waddi do wadde so tawi o horani o wada kafara aw aftara lihuman walla o huli pawngal kanko altine fo mo heewi fawngude hande ko jamma dimanche o wi kanko jango dalo horani sabu altine fo ko pawngo dum non wadde o horani ko gonga kay nde o fininde o fawngi summa humma o fawngi nde o fininde kono fode ko bado kafara sabu dalilu makko wana tiddo awli haydin walla sabu filayru summa hasala kadi o dañi filayru kanko subaka altine fo ko nyande heno filoto hande ko dimanche o wi tawde jango ko altine filayru makko arata jango kam dalo dawrani korka o wasi dawrude korka filayru ndo ari
omo yoba nyalawma o mo wada kafara sababu nde o dawranno korko so fiilayru ndu ari tajje nde kayne weebi aw hijamatin walla o hombiti fesi yaltini ƴiƴam o waɗi mataw so neɗɗo hombitima e ñalawma korko farani horde aɗa foti horde kay ay tawde o horani ɗo kadi omo yoba ñalawma o waɗa kafara aw ghibatin walla o ñohi kanko daalo won mo heɓe tew mum tan omo ñoha o nani noon ko haala e ñoore ko no way bonde ni o wi tawde ko noon ñoore wayde mataw so neɗɗo ñohi tan korko mum moƴƴani tan o wasi horde sabu won mo ñohi ala ɗo kay o yoɓata ñalawma o kadi o waɗa kafara ɗum woni walazima waɗɗima ma'aha wondude e wadde kafara o algada o yobde in kanat lahu tawde kafara mo waɗata o ko hoore makko o waɗanta so tawi wonmo o waɗanta kafara o ko kañum yoɓata ñalawma mo rewete o walla ñalawmaji reweteɗi o waɗa kanko kafara o so tawi kafara o ko hoore makko o waɗanta noon o yoɓat ñalawma o kadi o waɗa kafara o o yoɓa ñalawma o waɗa kafara o eyi ɗo den ngari hen ha ɗo ko ɗo darotoɗen joni ha bindande men garoje so Allahu lamɗo o jaaɓi mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum mi weltima ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiyon ketki jaam on jarama